musibe teddu be hedi berande be ngurdam yebi yankobe titon de tv tiagal la njettuden ba jiriji do wadabo do lato njulden e bajjo oray siankobe timoda na babe njol mak mo yimbe jinneji tagra sababu ni mum non pakorten mano je jettode fewde nene baba njuroden halifabe jini halifabe bangi do rol ne handirten yana artide wonno ala de yano woni wayrede ko nonade waylare dejjiri jaka yejjidi jado jako rudi ne tawno do wadene ade kala yinchinde tiagal la badden jillu tonto muritani mango njiden ton bandirabe sehilabe wobe jabbade wobe dusse ko dona hadirteni yanna dum non en dewino foto kumbu yummen hande Allah roken fartange yettade do hen e jeli jop mongo e dirali kono non en jewnino yibi yankobe hedi yankobe wotube hakili e der tison de tv kala de potirno hande non bandirabe eden jeg eden jabbido hen jalal mongal jabirgal mongal wakirake dasrake wakete jabalabe dasete choduli woni artiste mo ay gorota presenti e der rendo foulbe gorko mo bokki jelubi kono non kadi ko Totti man Totti mon hay goto ta dum presenté en rendo foulbe kono non mo addi ko hesti pool ne tawno wadi no standby yimbe be en namdor ton holto Totti men woni Totti mon nani Totti kon ci wa assalamu alaykum dije dum salmin mam kadi mi weltene mam e teddugal momin tawido e der titode ko weltana dem no fewi d'accord ko weltanade woni feewi anen aussi ko weltanade woni haadirteni yana Totti mon standby odo modi holko saabi dum ey bon adandi tawi ad woné golal donc mi sikki a beydoto jotade kadi eska fami beydoda aussi soudade donc pour ko golra ko waaw bindude pour kadi so yalti kadi yimbe be mbaawa famde ko ciudinda ko dum saabi dum ko dum saabi no mi suudi pour kadi aussi ligue waaw fewde d'accord dum sabi ciudi dambe ligue on way fewde na hadirni yana Totti men en alan kagal holko sabi holko nanuma en alan kagal kadi holko wotma motivé ha nada en alan kagal kadi hol sanga de nada en alan kagal ay music tawmi dum ke jignabe donc be mbima hunde ala rono dum kadi e jignabe ma donc sa fini a tawi e der jignabe ma wonbe gandudan mbade hen music rek mi sikki donc no wawi yaade ha ane horma mbada music donc kadi min mi fudim e music boy donc gile 2003 donc bodo fijire hen seeda seeda me mi natane hen no feewi mais donc 2014 2012 pudim nadde isujo e wadde son wuji holben jinnabe be tawruda wonde mbada nalan kagal woni music ey bon nalan kagal bon ko sa jeewi gile bo jogi grand frère goro ne wi Amadou Athiel donc hande ala majjudo mo hande e der diwan musique popular donc o mo wonde hande nalankobe mawbe jogani kango jogin dum en hande hoddu te eden gande hoddu ko ciosan mi sikki so hoddu ummi me galle mon kam mi sikki hay yimobe amobe fo ngumote galle d'accord so hoddu ummi me galle ibobe amobe fo ndum bayto e galle wad non gal do nalankagal corona ka tiidi ali ko dum fulbe ke wiide Totti ina wayno actuellement woni ko projet est ce que do artane min e der oron projet mo gonda e dum ey Totti mon woni kay album donc mi sikki kadi ko dum aussi woni ko dillini kam kadi ko dum woni kadi ko ummin kam dum kadi woni ko ganduda ko yidde famminde kadi aussi yimbe be ko wonno tay ha ciudimi ko joni mi fenche yimbe be ko dum tay artir kam kadi sans projet o mi wawan artude yimbe be donc mi ari mi adori projet mi ari kadi mi adori ko ganduda hollirde dum dendangal khal plan dendangal foota fof dendangal fansi Totti mon fof modi de andude holy secret Totti mon ne tawno projet ji kewdi jiyamo do be ko EP madi be ko mister album ko namdi ko wona hunde to ko sere namdi deje hakille en namdi corporate ne handi tan yana mais Totti wadi osé wiide wonde kadi benni ko ne wiye wonde côté mister benni ko ne wiye EP benni ko ne wiye single kanyum ko album adara budi dandu do hol secret Totti mon ha hande dari wi wonde tigrigi kanyum ko album yidi adana reno go ey adandi so tawi min comme neddo mo ganda mi yida ko famdi kadi njimmiran ko wadi dole kadi mi sikki so tawi anani album wona hunde famdunde ey kadi so tawi ayi ha awi horma ka artiste mawdo mi sikki kala kada wada ko projet mawdo fur yaltude donc sayi e secret amine horam kala ko wada yaltina njidammi ko wona hunde tekkunde hunde mawnunde e der yimbe be quoi so tawi anani album ko hunde mawnunde donc hande so tawi mi ari mi addri album rek
andu ko pardo gedam fo kadi aussi ko pari comme parent de musique fof d'accord ka parent de musique ma fof gede de fof fere pari mbele tuti mon ne jogi to jogara ko poreji ngam yidde tigiri ha joni wadde ko ne fotina album ne hadirni ana kadi aussi en ji publicité o ene wayno ko nyaamate ko e ko yarate ko e concert jogoro wadare fof ene wayno ko korokira te ndutida mbida wonde album ko korokira mais toti qu'est-ce qui se passe na tawno eden gandi mo ala barorgal tigi tigirigi waaw wadde ko wayni hen waaw wadde ko wayni wallahi no wodi kadi ko yidde wit rek alhamdulillah rabbil alamin ko yettere allah no feewi kadi vraiment kadi e wiide rek donc jarama kadi aussi dendangal estafam e woni kadi yidbem e wallobem parce que hande so tawi mi hebi do mi jogi mo ciusal tan wadde projet paduni kadi mi dañi hen ko wayno ko kala do jinnen ko balle dedo andu ko fodde kadi e liggey tay kam hebdi dum sabu hande so tawi a boye musique hande a hebi a tolnima do e der e rendo go ganduda ado wad organise ko wayni rek dum a yettar hen Allah quoi kadi ko yettudi Allah no feewi kadi vraiment e der musique am bammi wiide rek ko neddo goto mo ganduda bon mi waawi wiide dal est ce que fami o mi waawi wiide dal o wadi hen ko heewini me hay so wadani ko heewi gam me o fuddi mo wadde hen ko ganduda dum gam na laabi yimbe be ganna jiri gite mum men kadi mi sikki oodo projet mo paaden ko o projet woni projet mawdo mo ganduda mo puddi mi yidde liggondirde ma e makko ko woni grand frère am kadi aussi monam donc Abdoulaye Daoud Diallo kadi ko rewnude e makko kadi goldon kongol kadi e yidde wiide hande sababunde projet oodo fof ko kanko e sa tawi a yimi wi album o gratuit ko kanko soodi album o est ce que fami parce que hande so tawi a woni artiste sawi ada yeye par cede cede ani hoore maade hande musique o wa hokkude ma halis par cede cede donc so tawi a addi cede goto joomum jaggi soodi rek an gadar wawi wiide album ko c'est gratuit parce que ko jinnoda hen ko fo a hebi ko heddi ko non gile déplacement yaade fof ke jungo makko woni kanko wadi fof d'accord mais adandi artiste kam ko min heewi wiide dum ko nafoore mere a jodoto pecce jamma yibe beda dani kada hore ma do ngol gona bulnaade binda te ko binda ra ko so yelti ene way yenci nande kala rendo kabe hen fartangi kono non hen sahaaji ko joomum wadata hen energie mum ko nanata e der corporate ko hebata hen fecirande majum ngiya joom ene nanti hen daciani na hadirti nan wadde non wona seedeji di wona keleji di sodede dum wona dum woni ko yobata artiste o tan ko par rapport e yimbe be keba mbalamba e ko wadata ko so tawi yimbe be fof pobbonima tan ene wayno an ko jidda hebdu ko hebi dum ha timmi est ce que den bay artude aussi e préparation album o holde foti temps yettanda dum dawal ko hitande wala ko lebbi wala ala ko duubi limtindi e ndro don tuma ne tawno en ji standby mo badda o boyi a jettini dum tan hay be hewbe bi wonde toti mbele ko acci musique wadi concentré wodo bangé karalagal té aussi yo imbe pam toti wona tan bangé musique wara parce que ingénieur men ngar hen so Allah lam do jabi voilà holko sabi ay bon adandi projet o nde mbadami dum min woni no mbir mamni rek parce que no mbadami projet o nde ko bindu donc ko baddo demande kadi mo woni mo bi mam mi wad demande to à travers ministère donc nden wonoto grand frère am kadi bi momi non andu artistement ko yidi wadde projet mawdo parce que oodo projet wana projet tokoso kadi bodo wawi wiide kadi hande e leñul pular bi mami de kala kedido songo jamdi est ce que fami ma namdo songo ji holto liga ma wi songo ji di pewna ko amerique walde di pewna ko france e qualité modi gondi e ligge modi liga est ce que fami e arrangement modi mbada parce que ko ligge o ko namdi ko moins donc moyen fo wadama hen machallah kadi ko weltana demi aussi grand frère am fof ko kanko dal kanko walli kam e projet o kanko wadi kam financer projet o fof ministre Abdoulaye Daoud Diallo kanko wadi dal fof e projet o kadi be bima neddo so wallima a dar aussi kala hande so projet o hebi do ko kanko sababu ni makko hande hebni dum do projet o hol temps mo jittuda mo didi andude dawal ngal projet o temps o adandi bon mi presque faade hande projet o donc mi wawa wiide ma ender projet mi liggi mom ender 3 mois wal 4 mois parce que projet de min yettuno min badi mbadmi bilan o bindumi affaire o demande o lelama jabede quoi e adani so a windi non de puddida windude son wuji di de puddida nadde studio do enregistré e sa fami fewde ha hande album o gasi holno foti tan jettan ma ko hitande wala ko non wadani hitande so wodi hedde 7 mois hedde 7 mois parce que adani min gedam fof presque ko pari studio ko studio yam kadi mi wadata arrangement mi wadata fof
presque une semaine pour voir le son quoi. Ça veut dire à la label moment de collaborer quoi en ligue, non non mille mille si faut composer gay kadi bodo salmin hen kadi passage ono DJ Mansour DJ Mansour DJ ouais. Mansour quand on est vraiment au wadin liguey voilà pour le bass quand on au wadin liguey but nice ça vous de kala no mon projet on de quand on est min jewti hen donc après quand on au jaggi hen no fewi na wonde kadi aussi mao bit et no wonde star lab bien ko yimbe be ganduda min liggito fofke isu jo quoi voilà min liggidi pour mes projets quand wadani presque 7 mois quoi. Yeah. D'accord, voilà 7 mois. Non, non, non. Ça veut dire que bon, ko jettuda metal par rapport à wonde ingénieur wallima en heewi aussi e côté musique. Si, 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 usso quoi. Gilay sa yoba yimbe kadi e fof. Bon, adande minen ko liggé amen ko hemi ngoni quoi. Voilà. Kadi vraiment bon, min badi hen liggé but nice quoi. À part ça, est-ce que de jigi collaboration ngaji par rapport aussi de bangi extérieur ñande min jimo wonde wida wonde won hobbe ma tuubu ko be ngummi ko ciagaleri aussi ngari en ron to est-ce que artiste ni be hisno ko sédo quoi ay ko fofke projet odo so tawi a wadi hunde woni sa wadi hunde rek ko ganduda yimbe wodbe no mbawi yiraade hen koyum en tan donc kambe na koy mabbe be ngar pour wadde hen appui be ngar pour jagudi parce que ko yimbe be ganduda ko be nanata ko jimammi ko mais ko jimammi ko no welibe men da so tay fami ñu neer ko composer te hen ko no welabe ko no welabe ligge o welibe quoi donc e der mum donc be mbi kam be jidi arde e programme donc kollir mi be kadi programme ko programme kambe be mbadi be pari kadi pour arde 12 mi kadi e programme kadi e ben do en inshallah ha programme gasa kadi inshallah mabbe ngar kadi e der programme kadi d'accord e ben do ha programme gasa mabbe ngar e programme ko programme na do e Dakar pourquoi pas da choisir wadde dum sorti le 4 février ton to ganan da horba wuri bokki jallube bon arandi be mbima so tawi a jogima aw a yidi titurade ko gonda so tawi a yidi titurade ko gonda ko donc a jewat fodanade kadi aussi to jeeda to sabu titurade ko woni ko il faut kadi podonda to jeeda to sabu hande hande budi hande de hewbe arsaji so mbadi projet men be paradum ko Dakar donc hande hande min bon en tant que Totti mon donc jimi tottude projet o dennangal bandirabe halpularen dum ta jettum nawmi dum bokke bokke jallube ko commune mo ko commune ke ndir commune amen woni kadi gilay saluji ton goni ton conférence de presse no ya wadé ton ender saluji machallah maire amen on feendum ha yodi kadi jinimi kadi addude yimbe be kadi holludebe kadi maire amen on kadi liggima ender wuro ngo kadi wala ko dum tay kadi aussi jimmi nawde dum ton pour kadi hollide kadi hande hande fouta kala ko mankandon hande dañama fouta fof kadi no wawi hebede nder fouta sada hala dum est ce album o jillade politique sel bon album o stewi a jewi non arandi nder ko po gondo e politique donc hande hande ko kango jaggi album o ko kango jaggi hen jungu mais mo jangari jungo wana politique on ko artiste on ko artiste e lewol morso mo badanda Abdoulaye Daoud Diallo eh Abdoulaye mi wonni mo presque 4 morso bravo 4 morso a wonni mo Abdoulaye Daoud Diallo ala ko kedde ndawre par rapport e côté mo gonda o ne handirte ni yana voilà 4 février pourquoi mbada choisir date 4 février sorti album Totti mon eh sorti o min jogorno dum wadde ke décembre donc après ndi min joddi min jewte staff o bon bimi be non décembre na fat parce que on gagne décembre activité programme est-ce que famille donc bim pourquoi pas en bordata dum février donc après be mbino il faut yim yew yewri parce que février donc kadi na way wonde kadi na bouba sede mbimi to boubi do burata fewdu quoi parce que den wabe no djé douyen wobbe na mbaw hokku dama temps sede mbima den ma mbaw yade quoi dum tek min badi dum février quoi d'accord est-ce que bin bay fadde clip par rapport aussi aux morceaux di kessi di ganda dawma gondi hen avant 4 février so Allahu lamdo jabi ndam yidde hebde tufam nopi e ha joni lamdam gire si bon pourtant mi yaltini vidéo goto mi badum ko section studio donc halnino kam son ko halnino kam wiete min badimo donc son wono mo heewi message ha ganduda donc min badimo affaire bad simple min badimo studio donc aussi min jaltini dum kadi na heddi kadi son goddo mo ganduda min pori wadde mo vidéo pour aussi lancer projet o d'accord mais mi do titre uji baddi graw mi do titre goto wi koydol on ko 5e mention est-ce que do arandi be koydol ko kurra koydol muma kam bon pour mi artan ma sede e projet oro ay projet oro ko projet mo ganduda ko soumi hen ko min buri kam dole min e horam
ko somme projet o min buri kam dole konguri kadi gonde hen e bindol gongol hengol buri kam min buri kam dole ko min e buri ba dole ka bindana dum wala no merana ko biya min e horam mi lelor jamma e di ngareyam d'accord way kone ka bayo redde ni wallahi projet oro na d'accord mais album o indirda dum ko holditi pourquoi ba da choisir holditi ey woni ko biyam ko rek ido moj fof naturellement ni di ngareyam quoi comme kollaado quoi kum kollitaado tan dum areyam parce que woni son wodi bindi mum fofke koydi ngareyam ka kollaado jidda holliti kum kollaado jidmi holliti ko non yaa d'accord voilà fof jidda holliti jidda son wodi fof ngareyam a hollino ko jidda ko hollide be exactement ko batta ko adi dum te ada wawi dum te kadi mabbe gandu dum a travers de album o do bad 8 titres 8 titres si d'accord adi hen koydol ay adi on hala d'accord adi hen yafo ça veut dire quoi ça veut dire qu'on mot ton jaar yaf no wala d'accord adi hen yilam galu si voilà yilam galu elle bon on titre gor ba mal mo jigine yilam galu si d'accord adi hen yewende yewende ba darum ko ya rapport gor nu ye med d'accord hala o ko an e wislo e was lo ko hol gondo was lo e bon was lo kanko ne vraiment bon weltanom no fewi was lo ko artiste mo ganduda actuellement ni presque bro wa widem buzz ender Dakar do om jia actuellement ni wonbe actualité o quoi parce que ko boy gor mo ganduda on wada créer kadi on wada innover kadi ko wada ko no fewi donc kadi vraiment ko widem kadi aussi jaarama quoi ender ndew wadi participer o dacci tamak fo wari wadi participer projet o hal ni no kam adan ko tagi mi yida mbada décortiquer titre yi di parce que ko par rapport e conférence presse jogor wadi sallahu alayhi wa sallam si note jogor wadi décortiquer sallahu alayhi wa sallam dete aussi ko titre de tv jogi exclusivité si inshallah mais hal ni no kam hal nino kam ça veut dire que seminani hal nino kam ena way wonde a hal nino kam mi wala na way wonde hal nino kam mi yano kono hande mi si ko dum quoi kongol mawdo quoi d'accord kongol mawdo hirat ko walta latte barkinat woni intro barkinat si barkinat woni intro woni album odo barkinat album njimo me horum voilà bim album o barkinat quoi ça veut dire que album o barkinat et album o njidda wido wonde ko barkinit gilo soir o yaltu no album o barkinit de wallahi album o do min o do album so tawi min ko kaldeten do ko kettito de kalnum album o do so heda ka min e horam musique mi woppi dum do ala non o rewi non mo heda do album min e horam bim album o do album o do min e horam ngandumi ko woni der album o ko wallahi so heda biam ko do ngoppa musique pourquoi actuellement yimbe hewbe mbadaton ko cd bon wala nanadum der plateforme ji yimbe hewbe mbadaton ko kele nanadum der plateforme ji an gaduda cd ko si pourquoi e woni ko biimam go rek album o wona album jeyal wona album jeyred kele ji fu jeyak dum do ko yimbe be ganduda won ko biimam ko kele ji rokirtumen me rokir kele ji me kele ji na wadi yimbe be banmi cible donc wallubem e programme parce que kadi aussi et nawarde hen kadi aussi vraiment hande so tay mi wima rek ido cede kele jido ko yimbe be ganduda kambe jaggi e projet o album fof e mbaydum sodde 500,000 adan be ngam jaggi hen wona donc ko kambe je odo o dido dum do ci di album aji dido cede ji quoi d'accord aya ndokirabe dum tari actuellement ni tertan actuellement ni chodam so mi halima do jabara gor sodi hen 1 million album o 1 million sodam hen cede e kele gor rek neddo gor so wadde fedo 1 million e gaadu poso e ko pre d'accord ko ni wori wallude nalake buma parce que min bodo welto so tay aussi artiste ari yaltini hunde neddo ara soda 500,000 ara soda 100,000 ara soda 1 million 2 million parce que dum non so tay bodo nani dum bodo jogo fier er ko wel kari vraiment ko yiddi wide mais odon ciodo beedon sodbe indi men porade soudede hayso be jidi soudede porade soudede kango jimi haldu sax parce que alandi non kanko omon ar kanko ko ciudi actuellement ni mais omon ar ko neddo mo ganduda hande om sohle non yimbe hebe ko way DJ Duyen worbe fo mo sohle non min do min kala ballo nala ko min pay pour mais omon ar inshallah kadi o yidi kadi ko yidde ligundirde kadi vraiment e der e jeunesse quoi parce que fami surtout yimbe hal plaren be donc omon ar kadi kanko vraiment mo kala dal kala mo andano ma andoy mo
mais non be ngandrama à travers ender album à travers ender album mo inshallah njimo ko be ngandama e goddum wala be ngandama e ko goddum ko ngandama li en tout cas min mi andamo kono non odo geste mo wadi vraiment c'est à saluer eden biama tan kanko andi ko yidi ko yidene hore mako yo gene wadan won lato kadi o system wi neddo no wala jeunuji no wala nalan ko be hono mon ni ko minen walli te so ari wedi min jungo hay sunu hay wuna totani min min jagar dum jungo so allah lamdo jabi ko gorko wala ko dem DJ go gorko wala do ho gorko go gorko ne wad grand frère merci beaucoup tiagal na ciotta album Totti mon 1 million franc CFA taw ko kelatan ni e wondude ha jodi cede dum c'est pas donné à tout le monde voilà Abdoulaye Daoud Diallo aussi merci beaucoup non non vraiment vraiment kadi ko yiddi wi dem rek ko wuri rek gajon ru fagn yeah parce que affaire so tawi album mo yalti woni ko biyam go rek ko album mo ganduda woni kender suudu mo ganduda suudu no ganduda yimbe dari nebe dum be jaltane suudu e ben hen hajoni d'accord hajoni be jaltane suudu e ben hen mais yimbe be so tay ngidi yaade pour wadde de participation et sortie album mo e concert o holle ma badata ada jogini be no be jaarata wala sino gor fo yo naw horum quoi et bon adandi so tawi ada noddi yimbe so tawi kada noddi yimbe weli kadi ko yimbe be gorma fu are weltare sabu hande ande o do album hollirta tan ko pewal hollir ko jam hollir ko kisal kadi holliran tampere sabu hande ande album o do vraiment mi yida tampinde hen ay gor kadi mi yida wadde hen déplacer neddo tan kadi sans rien quoi kadi vraiment ko comme ballado min nena no ballirami ni ko non kadi kenyirami dum e yimbe be kala bawdo hen danje gedal inshallah ma dañen gedal woni artiste yo woni aussi gonde e media yo kambe fof mi noddi be yobe ngar kadi inshallah kala mabbe gardo kadi aussi ma waw fetchade kala ko wawi hebe inshallah ma waw dañi hen sabu hande en album o ko neddam eska fami mo jinmi jiddumi kadi jaggani kambe o do projet ha projet o wadi wayni e min jogi bus mo ganduda wadde déplacer do yimbe do e Dakar nawbe ha fouta eska fami gratuitement dum non ko ministre hokkemi dum Abdoulaye Daoud Diallo kanyum hokkemi dum donc ko yidde wiide biso mane ya harakala jiddo yaade hol e biso actuellement ni emin bada panel goto WhatsApp mo ganduda numero ji kala yahobe fof numero ji men nana binde kadi aussi actuellement ni ni emin jare presque 100 personnes d'accord joni ala di goro telephone mo neddo wawi hebde par rapport au système yi neddi di jokade yi be yarbe ana wona yimbe fof jogi panel o wona yimbe fof mbaw yaade der panel non wana yim fo mbaw yade mais actuellement ni comme kadi bon min staff voilà ko wada limité quoi ko non wada ko limité sax actuellement ni parce que ko borawi dem ko wada limité parce que biso no wadi artistes be ganda yahobe e bor jetti artistes be ganduda be madar ko dum do madar ko kangar ko jembejen be mbar ko kankourage be mbar ko sumbu gaindeji ska fami événement mawdo ngi da wadi ko événement mawdo parce que actuellement ni presque ben fof be kaldama min nandiram wadobe sumu gaynde be presque mabbe ngone hedde 8 personnes wadobe concurrent be est ce wawi do wadobe chakaba wadobe sabar hay sabar on saha kadi wadar kadi d'accord voilà parce que culture yar kadi gorfof il faut tinen hore mum quoi d'accord gorfof il faut tinen hore mum joni hol eran go batta yimbe par rapport ko ta album ay ko yiddi wiide dendangal halplaren kadi vraiment holliti ko album mo ganduda gardo hollide jam gardo hollide kisal gardo hollide pewal donc ko yiddi wiide on album oro ko album mo ganduda ko enen be fondindimo donc inshallah mo wad disponible le 4 février inshallah et mo wad disponible le 4 février donc ko yiddi wiide rek bandirabe halplar vraiment kala ko dagnum e ko mbassum fo ko do pawmi dum kadi ke juude mo non kadi album modon dum non kongol ma bayneewu e kongol am bayneego ko yiddi wiide alhamdulillah rabbil alamin kadi vraiment e yettude allah e yettude Abdoulaye Daoud Diallo e yettude Tamaro Seydi e yettude Ibrahima ko biiko vraiment kanyum ne ko neddo mo ganduda hande kanyum woni tiagalam e Ibrahima hande kanyum woni tiagalam kanyum dal kanyum woni fofu dal kanyum woni fofu yari babira do yidi jago biddo kanyum woni fofu quoi vraiment ko weltanade be Bandirabe musibbe tedube hedibe gasiya labi gasiya mission men gasiya dum non ko album holit mo gandanda hore ma ko Totti mon nalanke mo hay goto ta presenter de rendo foulbe dum non si kiala album on wadi 8 titres di foste on kedi mon keti mon pami on teski mo on dañen jencudi ne handirtini yana dum non ko 4 février ko dum woni sorti album on ton to bokke jallube Allah ko lamdo jabi dum non ko 24 heures complet wujeti ne tawno sen ngari suba ko o mayen bat ko wiye conference de presse sen pari aussi a séance de coup do wadé dum non so tawin gumbima ton yetten kacitari ne handirten yan so tawin kacitima en pari payen kiki do a partir de 17h dum non ko noddi
didé e yimbe be ngandanda horema aussi ko jogini ben finata men e do côté ha joni gagni men hay ko nandi en hadirti ni en dum non so tawi en ngumbi moton à partir de 21h concert footo ngan non ko yubata e ko yumtata e jinchudi wondi tigrigi e ndoro onon album kon non wodi surprise aji kewdi gondi hen sallahu labdo jabi dum non min diji du mbremi ton kala jabudo be ton re massa ne tawno tigrigi ko min noddi ne hadirti ni en Totti mon nalankobbe fof ene poti watde ma darogal ne tawno woni yidde hunde ko watordo hunde woni watordo hunde ko jabde wadde en jawdum ne haade tinena bandirabe musibe titonde ko ni wonno hakune men Totti mon nalanke jontalo le souci de la musique peul dum non ko kanko arno hande yewtide ben emission men Tufnde ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajire e bawdum wasrodo bongol heno ton to karallaaji to ko Samba Diop karallo gandudo karallaagal ba mum tigirigi haral lebe ne haade tinena dum non on jaarama hasa ha goddo.